weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to ari funda to jewola to giraya rewo to giraya worgo to doodu to sadela to keɗele to wudduru to guijulono to aali wuure ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno abou baydi sar to dulumaji ha to galle ceerno mammal ɗi to dunga eko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie police mo naftorto ɓe kolliri tigui pawi juuɗe mabɓe e fedde sagataɓe tato wadnoɓe violé suka debbo goto étudiante tawi kadi ɓe violima ko yeeso jinnaɗo makko gorko to leydi Sénégal Ousmane Sonko holliri tigui waɗi démissionné e wonde député e nder suudu sabbiyeji do leydi Sénégal o suuɓi ko heddade wonde hoore jagorɗe leydi ndi to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi ɓe mbaɗi bombardement ɓe mbaɗi bombardement mabɓe to nokku biteɗo Tinza Wuitel sara kerol hakkude mabɓe e leydi Algérie ɓe joɓima hen pittali hewɓe taw ko ardiɓe fedde witeɗe FLA woni tigui tambiɓe ko fate Azawat leydi Guinée ko yimɓe hewɓe mbasi pittali men e garmi gara bannoɗo hakkude supporter uji caggal match fugukol ngel pettuno toon kedde Afrique ma en ketto roɓiɗo Alassane Oumar Bocco kabaruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to dowlaci dintude Amérique e to leydi Syrie bisimilla moon e Turki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji enen safara rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibram dagam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen ɓe koyɗe musoje kecceje musoje e ɓalli gustoji ɓalli guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawran ɓe rewɓe ɗon koɓe sowade e dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon maldana balɗe tati reefi mbawɗa wondude foof tawata ka wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawren rafiji gorago no ndiɗonno omo safra ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece e wonduɓe e prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi ko fati e gorago hen fannu goto leɗɗe ɗe mbiyete ko yeddi ƴeewa awrata ɗum joni jiitoɗa hoore ma ha no hannirta ni fannu goɗɗo o wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni ɗiyan ko leɗɗe jarateɗe a ƴettat ɗum joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko kanko ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko téléphone mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo mbatta numéro makko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoyɓitande lappol polol dande ma ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ene tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko jaadindo ɓalawal donowal kala mbadden dando faade makko
kawis e keyleke gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholestérol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen heen jama kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nati ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen gueɗe kamtorinde e mbaɗi to Dar Naim e nder Nouakchott ɗum wanno ko guila ñande alkamisa ɓennuɗo ko sagataɓe tato worɓe ɗon kañum men jani suka debbo goto ko étudiante ɓe mbaɗimo violé e nder galle ba makko yeeso ba makko tawi kadi babiraɗo ko handicapé ene futtine guitene ndaara tawi haydara ala ko waɗi hen ɗo gila ɗum waɗi noon police mo Nouakchott nana darino doole mum ponno police noon holliri teeɓima sagataɓe tato tawi kadi ko tuumaɓe kañumen en jani e oɗon suka debbo ko waktuji police o noon holli caggal kayde tintina alhaali o ko sappo e ɗiɗi waktu tan fawi hen woni nder 12 heures du temps tawi ɓe mbawi yiitude e localisé ɓen waɗɓe ngal ɗon baɗal haaɓe teeɓima ɓen sagataɓe tato kala ɓen fof kadi qirrima wonde ko kañumen mbaɗi ɗeɗon gueɗe e oɗon saaha joni eɓe tawet nottuji to commissariat mo Dar Naim to commissariat mo Liksara to Liksara noon ko toon kamɓe tato kala ɓe tawatno ɓe cokono toon e mbadi garde à vue ko addi kay ko losgoji ɗi ene gasa hen ha laaɓa viol o noon sa bima mette kewɗe no fewi e nder Nouakchott guila kay yimɓe ardiɓe pelle ta ko pelle haqqe innama adeji ha tengti haqqeji rewɓe e yimɓe juge hewɓe e yimɓe hewɓe taw ko personnalité ji mawɗi kañumen kala kolliri gueɗe kamtorinde no fewi ɗeɗo gueɗe kamtorinde no fewi ɓe erima laamu ngu noon nde wawa tigui darade no dole mum ponno ha gueɗe baɗi ni wawa tigui gaste walla usto no fewi e nder leydi he taw kala baɗɗo gueɗe baɗi ni ene fawi tigui ko amre fawno ha forti koyɗe kanko suka debbo noon baɗaɗo violé ɓe jettimo ɓe jarnima kay cuusal makko saabu jogade mo cuusal e jogade mo courage kay yaltudemo e
deƴƴere makko yaade kay portoyde plainte sabu en anda sukaɓe rewɓe hewɓe walla rewɓe hewɓe ne mbaɗi violé so mbaɗama violé nen kula tigui haaloyde portoyde plainte gam kay anje ay binde koyemumen saabu kala neɗɗo tinaɗo suka debbo kay so tinama waɗama violé yimɓe ne kewi tara ɗum yimɓe kadi ne kewi elde ɗum tawi resaka ne heewi wasde resede so tawi ko desanoɗum tigui ene saabo tigui ha ɗum saabo seere hen ɗum noon saabi ka oɗo suka debbo tawi ko étudiante joguiɗo kay dimago mum e cuusal mum e courage mum ha wawi kay wortoyde plainte ɓe kolli tigui heɓe kolliri hen weltare mabɓe mawni no fewi e gueɗe mbaɗi ni fotani deƴƴede ene teska noon e nder rendoji men sukaɓe rewɓe hewɓe nana viola ene muuɗi mum kono ndeeƴi tawi kadi ko anje haaloyde gam anje ay binde koye mumen kono noon ko hunde nde fotani wonde ha joni habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Mauritanie naji goto Mauritanie najo goto jeeyaɗo e fedde taw ko fedde wuyɓe ɓen noon dartono ko wujjude autoji réseau o noon ɓe gujjata ko autoji toon to Italie ɗin autoji noon ɓe gadda ɗum ha toon to Maroc toon ɓe jeeyi kewi yeyde ɗiɗon autoji kanko Mauritanie najo noon jeeyaɗo ndeɗon fedde o wiyama tew o ñawama tawa kadi o ñawa ko toon to Maroc o taƴanama noon duuɓi ɗiɗi omo lelo e kaso ko cour d'appel noon tawi ko Tanger kañuma ñawimo fedde wuyɓe nde noon mbiɗen koɓe yimɓe nayo ɓe ten koɓe yimɓe nayo debbo goto wondude e gorko goto ɓen ko Italie naɓe so tawi noon wondude e Maroc najo goto e Mauritanie najo goto gorko Italie najo o noon omo wiye Joye inde makko ko be joftata o taƴanama duuɓi nayyi e kaso so tawi ko debbo Italie najo mo wonno inde mum muuliti koye alkule ɗiɗi woni TM on taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso so tawi ko Maroc najo o kañum ɗaccitama ha laaɓi Mauritanie najo on taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen lawol goudron gongol fewɗede kay hakkude to wiyete Tandrifa e to Zoyrata golle mum tigui ne jara hano hannirta ni ko lawol jutgol noon mawgol no fewi saabu ka juutini maggol ko temedde jeetati e capanɗe nayyi kilométre golle ɗe noon fecci ɗum ko société ji walla mbiyen ko entreprise aji sappo tawi ko Algérie naɓe so tawi golle ɗe gasi noon ha laaɓi ko Algérie tigui kañum waɗata exploité projet o tawi koye mbadi concession e nder duuɓi sappo tawi kadi ko renouvelable ma station ngaji service kewɗi taw ko station ngaji naftal ma mbaw tigui waɗede dow lawol he ma ɗum kadi ɓeydu jokkodirala moƴƴal e mbadi juulagu kay hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie kanko kadi woni hoorejo fedde Union africaine tawtornoɗo ñalawma hanki o cérémonie taw ko manditare wattore duuɓi capanɗe jeetati wargo faysinaɓe mbanno e ɓen wireteɓe tirayi sénégalais warnoɓe to Thiaroye e nder Dakar tawi kadi ko tirayoji namdinoɓe haqqeji mumen e jobdele mumen lebbiɓe nde watta tigui laamu leydi France Mohamed Cheikh El Ghazouani noon hoorejo guendi Mauritanie hoorejo fedde Union africaine o waɗi toon discours taw ko discours pattamle miijo hollirde kay ko ɗum ɗo hollirde kay ko ɗum page taw ko page sombre woni tigui ko ɗum sunare mawde hunde musde kadi nde fotani deƴƴede fonde kadi waɗede lumiére hano hannirni ka jetta Malick Diallo noon ko sarɗiyanke e nder suudu sarɗiyeji no leydi Mauritanie o holliri tigui wonde oɗo discours Mohamed Cheikh El Ghazouani waɗi toon to Dakar so tawi kay o itti helmere Thiaroye o lomtini ɗon helmere Inal ene wayno tan on discours ma won discours patam limiji taw kadi ko nder leydi Mauritanie sabu o holliri hono ko wanno Thiaroye ko hono ɗum tigui woni ko wanno Inal e nder leydi Mauritanie wadde kay yo lolli kay yo ɗum kay yo jogo kay dimago kankone e wawde jogade cuusal haalde kay haaluji ɗi o haali toon to Dakar ko fati tigui e Thiaroye o haala ɗum tawi ko wargoji baɗanoɗi toon to Inal e nder leydi Mauritanie o holliri joni fodde duuɓi capanɗe tati e nayyi noon ko ronka tigui yo laamu ngu wadde hen lumiére yo laamu ngu haal ko fati ɗiɗon wargoji tawi ko baɗanoɗi toon to Inal ha joni habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena oɗo saaha kala noon hewɓe kay pewje ene pirta yimɓe hewɓe noon ha tengti yimɓe dewrugol ene mbiya tigui wonde ko Ousmane Sonko yata wona kañum jogoɗo wonde hoorejo suudu sarɗiyeji woni président de l'Assemblée nationale ɗo leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko noon o holliri tigui kañum de
o suuɓi kay ko wonde o suuɓi kay ha joni ko heddade e wonde hoore jagorɗe leydi ndi e wonde hoore jagorɗe leydi ndi e wonde kadi hoorejo kaɗo landa ardade landa wiyete ka pastef yahata noon o holliri tan o jogorani kay yaade wonde kay o démissionni wonde député o ɗaminaki kay jooɗi yaade nder ndu suudu sarɗiyeji o waɗi kanko haɗon haala noon ko kanko Ousmane Sonko e hoore makko haali haala ka tawi o haali ɗum koye RTS o wi kay mi ari kay habrude on wonde kay mi démissionni ha laaɓi wonde député min Ousmane Sonko umminimi ko wadde réforme uji emin jogui kay yidde wadde réforme uji kewɗi ko fati tigui e gardigo jagorɗe leydi Sénégal wadde kay mi suɓima wonde walla heddade wonde hoore jagorɗe ɓattade kay Bassirou Diomaye Faye ha ɗino réforme uji ɗiɓe jiiɗi wadde kay laato hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ine tawe oɗo saaha joni to Riyad woni leydi Arabie Saoudite ɗayimo to noon ko tawtoriyede 16e conférence des partis mbiyata COP siège à la convention des Nations Unies sur la lutte contre la désertification woni tigui sommet tawi ko haɓade yoro e nder windere e kalam catal ngal noon en wiya CNILCD sommet o noon ko ñande ɗiɗi ñande ñalawma hande o ha sappo tati lewru décembre 2024 la CNILCD noon rendin tigui temedere capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi parti walla mbiyen état e wondude organisation ngaji international Macky Sall noon koye membre comité international catal ngal COP siège ko hen tigui o jeeya ha joni habaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyan ha to nokku biteɗo Kummun fedde wiɓe tawi kadi ko fedde nde rewɓe nayo wondude e joom sareet goto moɓe golloto noon ene tampini no fewi diwana kunnu noon yimɓe legal dalal jaam ngala kunnu noon e nder commune mo Diaksay ɓe mbaɗi tigui gullitali mabɓe kay faade ɗeɗo fedde wiɓe tawi ko wiɓe nayo rewɓe tawi rewɓe nayo kala ko rewɓe wondude e joom sareet goto tampinɗoɓe kay ko fati kay gujjude ha tengti noon e ɓen joom sañceji gujjuɗi o taw ko wiɓe dartiriɓe wujjude jamde woni feere taw ko feeruji ma hirtiri ɗiɗon sañceji ɓe kollilol ɓen wiɓe noon ɓe kewi jogade ko sakuji mawɗi e tameji mabɓe ɓe gona e sedde leydi ɓe mbiya tigui ɓe ƴewata ko kedde jamde so tawi ko heddi nder leydi ɗum noon ɓe kewi wadde ɗum koye nder sañceji gonɗi e mahade so tawi noon ɓe coynima jamɗe ne jooɗi kay ko ɗon ɓe kewi hofde ɗen jamɗe mbaɗa e sakuji mabɓe ɗon ɓe nodda joom sareet o ara fawa dow sareet o yaade hen yimɓe legal ngal noon kolliri tigui mbaɗi feere kala yidde nanggudeɓe oɗo saaha joni tampino fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen to Mbour tana musto waɗi to Mbour to leggal bitengal 1 novembre leggal 1 novembre noon finiri hande ko sunare mawde no fewi saabu kay ko cumu galle goto waɗi toon sanga 4h du matin yummiraɗo goto noon e sukaɓe mum jeeyo kañumen kala mbasi hen pittali men sukaɓe jeeyoɓe noon hen nayo ko rewɓe wondude suka hen nayo ko rewɓe wondude suka goto gorko kamɓe jeegom kala noon mbiɗen ɓe tawa koɓe koñi e nder suudu mabɓe ko mas courant noon woni court circuit ene sikka kay ko ɗum saabi cumu ngu ko sapeur pompier en mbawi tigui notitade hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen accident musɗo waɗi e dow pont to ɓe mbiyata pont Malika ko camion goto dimdunoɗo cennal ko kañum tigui ummi dow pont to teɓɓiti e leydi tawa kadi koto banggue ɗiɓɓiti nokku biteɗo VDN numéro 3 police notitima hen noon udditi hen losgoji muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha toon to Dar Jolof aleta hanki o yimɓe leggal lumbel e nder wuuro Dar Jolof piñiri tigui ko sunare mawde no fewi ko sagata gorko goto jaaro à peu près fodde duuɓi capanɗe tati biyetenoɗo Daouda Lom tawa kadi ko baɗowo tatoueur woni tigui baɗowo tatouage ko kañum tawa e nder suudu mum ene wasi fittande mum ko hoddi ɓe makko noon caggal kayde teski o leeli ummade tigui o leeli finde kadi suudu makko ne uddi e kala saa kadi kilneɓe ne gara ƴewdemo ne nodda téléphone makko ne sona tawi kadi hay goto ƴettata téléphone o ko ɗon tigui jogui fayre caggal nde dajjiti suudu makko noon ko ɗon tigui ɓe tawi tigui omo leeli e dow less makko o wondani e fittanu makko gendarmerie noon e sapeur pompier mo Dara Jolof kala mbawi notitade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe ko ɗon goski ƴetta nawa to morgue hôpital Elisabeth Diouf mo Dara caggal nde autopsie
tawa waɗa he makko noon tawa tigi ko mayde naturel ko ɗon tigi koreji makko nuttita nodda tottita goski hi ko alata hanki sanga 16 woni 4 heures o wiroya toon to Louga ko toon woni wuro mabɓe to jeeno ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Thiaroye Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal ardima alata hanki go lewru décembre 2024 cérémonie moranteɗo Allah ko fati duuɓi capanɗe tati tawi ko wadde manditare wargoji kay baɗanori ɓen wiyeteɓe ɗe tiraillé sénégalais warnoɓe toona to Thiaroye ɗum wonno ko hitande 1944 e nder discours he noon Bassirou Diomaye Faye holliri tigui wonde kay ma peeje kewɗe ƴette e nder peeje ƴettaɗe he noon holliri ko ɓuuri tengtude hen ko ɗeɗo toɓɓe joyyi woni des mesures clés ko fati kay e oɗon fannu beele kay ina wasa yijitede ha abada ɓen tawa kadi ko Thiaroye warnoɓe to Thiaroye 44 premiére kay toɓɓere arwaniɗi noon ko afde kay mémorial tawi kadi ko teddungal tiraillerie woni tigui monument afde ɗum aftede noon ko toon ɗo to Thiaroye tawi kadi innirte ɗum ko ɓen kay tawa kadi ene uddita wonande dendagal faade dendagal nation ngaji ɓe yimɓe mom tigui jeeno e ɓen tirailleuji sénégalais tawi kadi on monument ko ouvert au public toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon ko wadde centre documentation woni nokku tawi ko nokku jangguirɗo to defte moftete e wittoji to mbaɗete ko fati kay e oɗon centre tawi ko centre tiraillé sénégalais toɓɓere tadwiri nde noon ko indirde booli wondude e nokkuji public kewɗi e nder leydi Sénégal innire ɓen tigui ko fati e tirailleur sénégalais warnoɓe e toona to Thiaroye toɓɓere nayɓiri noon ko wattude kay janggude ko wattude jangguinde sukaɓe kay ɓesguji leydi ndi kala histoire ko fati e Thiaroye 44 e nder école aji beele kay haytaniraɓe jatiraɓe kala ina mbasa yejjidde taw arɓe kala ne mbawa andude kay holko rew kewno e hitande kay 1944 toon to Thiaroye toɓɓere joyɓiri nde noon o holliri ko kala hitande ñande goo lewru décembre ko ñalawma kay innirteɗo e nder leydi Sénégal ñalawma mawninteɗo ko fati kay e ɓen tirailleur uji taw ko tirailleur Sénégal naɓe waranoɓe to leydi toona to Thiaroye en 1944 ko ɗeɗo toɓɓe joyyi woni kay ko ɓuuri teskede ko haali kanko Bassirou Diomaye Faye e nder discours makko ko fati kay ɓen wiyeteɓe tirailleur sénégalais waranoɓe en 1944 tawi kadi wonno ko ñande goo lewru décembre ha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen aleta hanki o doronaji tawi ko koninkoɓe leydi Mali fannoɓe hinde fama ɓe mbaɗi tigui ɓe jooɗi bomboje mabɓe e seɓɓitiɓe taw toona to Tinza awuten sarakirol hakkude mabɓe e leydi Algérie ɓe toɓɓuno noon ko yimɓe jeeyaɓe cetala bitegal FLA woni front de libération de l'Azawat e nder bombardement he noon mawɓe hewɓe taw ko mawɓe cetal FLA hewɓe mbasi hen pittali men bombardement o noon waɗi tigui ko waktuji seeɗa kay caggal nde pelle joguitiɗe kewɗe tawateɓe ɗo toon nde dentinno peeje men e doole men kay ɓe tafi fedde wotere kamɓe kala ɓe ndendi nde ɗon fedde ɓe jiri fedde nde CSP DPA woni cadre stratégique pour la défense du peuple d'Azawat e nder mawɓe Azawat waraɓe hen noon ñalawma hanki woni tawe hen biteɗo Fahad Aga Alhamdou on ko ancien secrétaire général cetal bitegal Gatcha wondude e biteɗo Chouib Aga Attar on ko ancien député mo Kidala wondude biteɗo Al Barka ak Al Faki on ko e goɗɗo ne wiye Mohamed Aga Chérif wondude Moussa Aga Baye e Al Barka ak Al Faki e wondude e biteɗo Sidi Aga Baye e Bachar Aga Ahmed ɓeɗo kala mbasi hen pittali men koye mawɓe catala Azawat jeeno ko perte mawde no fewi wonande kay ndeɗo fedde hesere witende CSP DPA halla mbiyen catala bitegal FLA front de libération pour l'Azawat ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissariat des police mo kuli koro gare e gardogol commissaire Diaw Touré Dembélé ɓe teɓima gaari gujjo mawde no fewi tawi kadi komo hinde cambrioleur woni dartinoɗo kay halde bitikaji e magasinaji jamma so yimɓe ɗima ko on tigui wiya teɓa ko tampinnoɗo noon e leegal ngal no fewi ɗina magasinaji tawtiɗi toon to kuli koro e ko taari ɗum kala ko
sakata gorko noon mbiɗen mo duuɓi capanɗe tati o teeɓa noon ko gila ñande nogas joyi lewru ne fambo inde makko o ɓuuri lollidde ko NB police noon yeehi ha to galle makko waɗede ko wiyete perquisitionné e nder galle makko noon ɓe tawi toon capanɗe tati e tati téléphone portable wondude tigui e téléji ɗiɗi ɗi marque Star Track wondude capanɗe tati suudu téléphone wondude e peeruji paɗe kewɗe no fewi e gueɗe goɗɗe kewɗe no fewi wondude e moto jakarta moɓe tawre mum taw foof ko gueɗe gujjaɗe ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen le général de division Abdoulaye Maïga cuɓaɗo kay ko ɓooyani waɗa hoore jagorɗe transition leydi Mali o joɗima jonde makko jagorɗe arwanide woni tigui conseil des ministres makko garwanide togui kay ko noma faade oɗo saaha joni tawi koye gardugol hoorejo transition leydi ndi hono général Assimi Koïta jonde nde noon wonno tigui waɗi tan mbiɗen jonde nde noon wona tan kay ko fate présentation hakkude jagorɗe kesse cuɓaɗe ɗe wadde ɗumen présentation hakkude mumen e hoorejo leydi ndi kono kadi e surtout hoorejo leydi ndi weeɗi hoore jagorɗe nde ko fate feuille de route mo gouvernement o kay ko foti wadde taw kadi koko ɓuuri toɗɗede kay ko ɓuuri hatojinede e oɗo saaha joni ɗum noon ko toɓɓe jeetati woni e nder oɗon feuille de route ɗo ko toɓɓe jeetati toɓɓere arwanide nde koko fate défense et sécurité toɓɓere ɗiɗi ɓerde nde noon koko fate réforme politique et institutionnel réforme o tataɓ o noon ko fati kay e darade no dole mum ponno ha potoje kay e yakare nde ɓesgu mallinaɓe jogui e laamu ngu kay heɓe mbawa hebde ɗum hano hannirta ni so tawi noon ko toɓɓere kay nayaɓire nde ko ɓeydugol kay couverture sanitaire woni tigui ɓeydude ko fate safruji e nder leydi he toɓɓere joyiɓiri noon ko ɓeydude kay moƴƴitingol jangde toɓɓere jeegoɓiri noon ko koddigal moƴƴal woni ko wiyete apaisement climatique social toɓɓere jeeɗiɓiri noon ko faydugol kay diplomatie hakkude leydi Mali e leyɗele goɗɗe toɓɓere jeetaɓiri noon ko heblanade kay ko fati e sungoji tawi ko laaɓɗi tawi ko apaisé toɓɓere noon mbiɗen kay toɓɓere kay jubbingol ko fati e sungoji ɗum nden toɓɓere o sakkitiri kadi ko nden toɓɓere noon yimɓe hewɓe hakkillaji mumen ko nden toɓɓere fonno wonde kay toɓɓere ɗiɗi ɓiri caggal kay défense et sécurité ko nden ɓe ponno rewnude hen kono noon kanko hoorejo leydi ndi hoore transition ko nden toɓɓere tigui woni ko sakkitiri ko fati kay e yuɓɓinde sumgoji e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni keddiɗen koninkoɓe faggude woni douane ɓe bureau secondaire tawateɓe to Diboli ɓe teeɓima dorog kewɗe no fewi mo hinde chanvre indien ko wolisaji ɗiɗi noon ha mbi dakka dorog ɗum tigui woni koɓe tawi e dow moto goto joom moto noon kañum tigui yinno funtude douanier ha wawa ɓenninde ɗum keerol mabɓe taw ko Diboli ko ɗon tigui douanier ɓe teeɓi oɗon moto jakarta ɓe no wonno ko ñande capan tati lewru novembre ko maydu ɗum ɓe teeɓima ɓe tawi hen noon fodde capanɗe ɓe tawi hen noon capanɗe jeegom e joyyi toon tawa ko brique walla mbiyen tigui paquet taw ko drogue mo hinde chanvre indien ene ɗum peesa noon capanɗe nayyi e joyyi piccal tati kilo gramme drogue o noon e joom moto o kala e joom drogue o e oɗo kasa kamɓe kala ɓe mbattama e juuɗe justice ha joni habaruji men ɗemngal pulaar so ɗum mimta leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗen ko muusi hamni ko yurmini kay waɗi toon to Guinée Conakry aleda hanki o ko supporter uji équipe aji fuɗɗu koyngel ɗiɗi caggal kay ko kañumen tigui cippiri pidiri ha wargoji jalti hen to nokku biteɗo zéro coré noon tawe to banggue worgo ɓaƴo funnague leydi Guinée waɗi noon mayɓe hewɓe no fewi ma yimɓe mayɓe mbayino kooce toon nana tani lappi hewɓe kolliri tigui tawi mayɓe ne lappi toon to hôpital saabu kay oɗo saaha joni morgue o kala koko widda mayɓe nana lappi e leydi hollirama noon ko supporteur uji ɗo kañum tigui supporteur uji kadi mbawi duppude commissariat mo zéro coré so commissariat mo Ngouro ngo vidéo ji noon kulɓiniɗi no fewi carima e nder réseaux sociaux saabi to fitinaji ɗi noon ko caggal kayde arbitre ƴettuɗo toon décision woodi noon équipe goto supporteur uji mum jadani oɗon décision ko ɗum saabi noon gari min gara hakkude ɗiɗo supporteur uji ha waɗi mayɓe e barmuɗum ne heewi laamu ngu holliri ko fodde capanɗe joyo e jeegomo neɗɗo wasi hen pittali men kono noon docteur eɓe hewɓe kolliri wonde kay ko maayi hen koko temedde kewɗe no fewi ko wawi wonde hen kala ma en gartu hen oɗo kuɓaniɗon noon taw mbiyen ko oɗo match noon taabiɗo kay ɗiɗo warguji ko match uji kala walla ko tournoi baɗa noon taw kadi ko dow teddungal
général Mamadi Doumbia tawi kadi ko gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni tawa kadi ko jiɗɗo ɗaɓɓude wonde candidat e nder leydi hen yimɓe hewɓe en ɗaɓɓa kay nde wonata candidat e sumgoji tijjadi général Mamadi Doumbia noon arno e jappere laamu guila septembre 2021 caggal kay nde derguinno laamu Alpha Condé laamu transition ngu noon fuɗɗino tigui guila laamu fodino kay sumgoji hooreji leydi ene ɗamina tigui ma waɗe e nder 2025 hewɓe noon yidde mumen ko kanko général Doumbia nde wonata candidat mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ala no mbatten sowona jabɓude na musidɗo men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghalii Abuu Bah calmini nagal ittiyam koɗo Ayawo TV kabri men ɓurɗi tengtinde e ñalawma hande o pour en ko leydi kono Guinée toon toyi ene wayno Kumpital taw koɗo ko fuɗɗo koyngel pawnoguel toon to jeere Corée ɗum no adi tan mawɗo no feewi toon to banggue worgo leydi kono Guinée caggal kayde laamu ko tawtoto ɗum ko kuppeli noon gartiɗo kono leydi ndi hono Mamadou Doumbia ɗum waɗi noon nde caggal nde kippuji ɗiɗi naggodiri waɗi pelanti hakkude koore équipe aji ɗi addi tana musɗo no feewi hani laamu ngu wawi kañumne jillude en e werlade ɓe gaz lacrymogène addi noon mayɓe no feewi hani e ɗen belsuɗi ɗum noon addiniɓe tana no feewi so tawi e stade mo 28 novembre dañino caɗele e sanga Moussa Dadis Camara ƴewno sa tawi Mamadou Doumbia ene mbiya rondima ko ɓuuri bonde teddude ɗum noon addiɓe caɗele no feewi andaka noon bilan o e oɗo saaha no foti gañiɓe kadi gaddaka ko ɗum noon woni ko kewi ko toon cadde ene wayno kanko Hammadou Idriss Déby gardiɗo leydi Tchad kanko tawi caggal nde wonno manitade makko duuɓi 34 ko wonno e kanjum norde nde arno hen nde ko 1949 e oɗo saaha noon o waɗi ɗum manitade o haali e noon ko ñande alkamisare nogas e jeetati lewru jolal 2024 taƴodiral ma hakkude mabɓe e leydi France o wi dey hay so tawi technical waɗi noon kamɓene miijoji mabɓe wona kay miijade addude woniyankoɓe leydi kadi leyɗele goɗɗe gara lomtoɓe ala ko mataw heeɓi tan wona on nokku ko aɓe taƴodira e leydi onon France Angola toon e kañumne ko ene wayno ko gardiɗo leyɗele dentude Amérique joni ɓeyden e ñalawma hande o aaɓnde ɗiɗi lewru bowte ma waw kadi arde toon gam yilladeɓe ɗum waɗi noon ko adi ñalawma o ene ara ɓe mbawi kono taƴodirde e leydi ris taw kadi ko joguinoɓe ɗon société ji taw ko jama e ɗum noon ɓe mbawi kadi taƴodirde e ɓeno guddi société ji men goni ko jeyno toon to banggue mumen mbawi kono jewtudeɓe kamɓe kamɓe Angola naaɓe ɗum noon e oɗo ñalawma mbiyen tan ɓe jaggani jungo ko leyɗele tedduɗe Amérique ɗi tawno wonde ene haɓa e leydi kono ris Ghalii Abuu Bah daare ɗeɗe ko nanga no feewi no feewi onon ñaaga yaafuya ko ɗo Kumpital men e tongre Afrique kaɗen hen to ɗum noon to koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sa dow gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi a wiyata sokhna Hawwa nde ustata cuurayo ko ɗum addata ɗiɗo mabɓoji e ɗiɗo grippaji hewɓe noon koleri ko dande nde saali ko joni nde ɓuuri welde habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men joolam jaɓeri paaɗen ko toon to dowlaji dentuɗi Amérique Joe Biden kañum woni hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique gonɗo e oɗo saaha joni iccil siltiri laamu kanko Joe Biden noon alata hanki o go lewru décembre o waɗi kay gracier ɓiyi ko goto gonnoɗo e nder kaso o waɗi tigui siifi kayitde on yaltata kaso taw koye mbadi grâce présidentiel on noon nanguirno tigui ko jogade fetel tawi kadi alda e yamirore woni sans permis wondude eko wiyete tigui woni tigui ne wiyete fraude fiscale wonde tigui tawi ko jogade haalisaji ɗi ndewani lawol walla tigui wasde yobde impôt ji mum hano hannit ni ɓiɗɗo o noon cokonoɗo ɓi Joe Biden o wiyete ko Hunter Biden omo yaari duuɓi 54 ko gueɗe ɗiɗi noon ɗeɗo gueɗe ɗiɗi noon ɗe o nanguira ɗe o sokira kay so tawi ñawore makko rewi lawol o foti lalade kaso ko so famdi ko duuɓi 17 ha duuɓi 25 e kaso o waɗama grâce taw ko bam makko woni Joe Biden hoorejo leydi ɗi kañum waɗi o grâce présidentiel Donald Trump kañum woni hoorejo kesso cuɓaɗo kay mo suwa joɗade e jappere laamu ɗamniɗo joɗade kay ɗo e
nogas lewru janvier o holliri hen mette makko no fewi kay eko Joe Biden waɗi gracier woni ko woppiti ɓe wiyum e nder kaso kanko Donald Trump toon siftinde on o ɓe accitino kay esi ko e oɗo saaha joni mo suuɓi tawateɗo e nder gouvernement makko kesso mo suuɓi ha joni ko dowlaji dentuɗi Amérique keddoɗen Donald Trump o suuɓima toɓi o suwa taw joɗade e jappere laamu kono tigui omona jokki kay wadde nomination maji makko kay ɓe waɗamini gollidade kanko Joe Biden noon teskama tigui kanko Joe Biden teskama o suɓima e oɗo saaha joni e siko ene wiye Massad Boulos ko ko américano libanais o nomi ɗum conseiller pour le Moyen-Orient Massoud Boulos noon ko bamum goto ko bamum kay suka goto tawa kadi ko joom gorko desɗo ɓiyi ko kanko ko noon ko homme d'affaires cewɗo jawdi no fewi tawi kadi o ɓurno dartata ko fate jeygu otoji toon to leydi Nigéria ko ɓiyi ko noon resi ɓi Donald Trump biteɗo Tiffany e ɗum noon ono resno ɗum ko en 2022 kanko noon biteɗo Massad Boulos o darima darde mantini fewi e nder Roma jarrima bawɗi kay sabade ha oɗo Donald Trump o wawi artude e jappere e laamu koto leydi Syrie udditen kabaruji men rebelle e jihadiste syrien wadɓe kay offensive men e armée leydi Syrie guila alkamisa nana kay jokki wadde taaɓe mawɗe no fewi gam ɓattade lamorgo ngo eɓene mbaɗa mbiyen taaɓe ɓutte no fewi taaɓe mawɗe e nder région mo Alep ha to inde lepkala to rewo leydi Syrie ha to nokku biteɗo Hamma ene tawe nder hakkude leydi Syrie eɓene mbaɗa taaɓe mawɗe no fewi ɗen taaɓe noon tugui kay alarba fade joni hande kay combaji keyi ko tugui noon mbiɗen ko alarba fayi hande combaji ɗi noon caabima ha temedde 4 e sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali men 61 neɗɗo kadi barmi hen tugui alarba fade joni force kurde noon yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko egginde civil en taw ko kurde en tawateɓe e nder région mo Alep Bashar Assad noon horejo leydi Syrie hande kay hay sinno ɗanima hayso lelima o ɗanoto ko guitela gotel saabu kay e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe ne jogui kulhuli yataw laamu makko wonani e solde kay saabu cuusal e darde ɗiɗo rebelle e jihadiste en jagorgal leydi Iran kalfinaɗo ko fate affaire étrangère o yettima altine hande o to Turquie tawi kadi ko ñalawma hanki o wonno koto Damas nawimo to noon ko ƴettoyde peeje kay noɓe paabori Bashar Assad e oɗo saaha joni noon leyɗele ɗiɗi ɓurɗe tengtinde kay wonde kay caggal Bashar Assad yidde wadde ɗum ko leydi Iran wondude e leydi Russie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue net ɓosoje ko min men Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.